Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral Jamma Bela heto Mbela. Jamma Bela wona lacciri saño sah ngela. Noon en ngatti jokkude ɗo e daarol don waɗaaɓe ngol puɗɗinɗen. O yalti galle o, o yaltiri ceeɓe peɗeli. O yiɗa tineede. Gila naange muti, wona jooni. Ko Jarga jofni ko, ɓe njiindiraani. Jarga araani suudu makko, kanko ne o yahaani suudu mum. Ko subaka naane o wayri yiide Belɗo nde Jarga tawdata ɓe nde. Omo anndi Belɗo o ñalli ko woyde. O heɓaani bottaari, o heɓaani hiraande. Omo sikki ni hay gooto hirtaaki e o galle. O ɓamti koyɗe. Laawol ngol o ummanii ngol raɓɓiɗaani. Ko duuɓi 7 o waɗi hade makko yettaade ɗo woni jooni ɗo. Oon sahaa ni o rewaano gootol. Kono hay sinno o rewiino gootol, o waawaano yettaade ɗo, tawi o waɗaani lebbi 3 walla 4, tawi ko pinmi ndawmi, kirdumi mbaalmi. Jooni o anndaa holno jogori waɗde. Hol fof ko jogori heɓɓitaade mo. Kono ko jahoowo. Laabi ɗiɗi omo furgondira e Jarga. Laabi ɗiɗi oon ina ƴeewa naññude mo. Tataɓol ngol jogori wonde cakkitol. Ngol ina selli, oon wattan heen doole mum fof, ganndal mum fof. Oon kam anndi o wona hofe, wona seeɗa waawani mo. Oon wattata e ngol, waɗata ɗum seeɗa, wattan heen doole mum fof, omo felliti ɗum. Ɗum addani mo yaade ɗum e haala allaadu makko ndu, e haala Belɗo ka, ya addoy ko ɓeydotoroɗaa. So Allah wallii mo haa o yettiima, o heɓat kaɓorɗe, o heɓat ko ɓeydotiri. Omo sappi dame ɗiɗi, cuuɗi ɗiɗi kuurɗi, alaa ko woni e mum so wonaa kaɓorɗe. Kadi omo ɗali toon jinne woɗaaɓe. O yalti wuro ngo, jamma ko niɓɓo, hay lewru ndu duule koko kuuri e mum. Ko jamma ndunngu. O woni e ƴeewde laawol, haa o yii mosel, o rewi heen. Leɗɗe mawɗe cawndii mo, beeli mumen ina kippi laawol ngol, ina ɓeydi niɓɓere nde haa nde wonti ɓuusam ɓuuseere. Jooni o yaɓɓata koye seeno heewngo kaaƴe, omo sikki o woɗɗaani caangol walla weendu. O meeɗaa yaarude o bannge, o naamndaaki hay gooto laawol makko. Kadi o reftaani ɗo ardunoo ɗo. O miijii ko sodaade, ma o naamndoyo cigaaji. Kono ko ma jennga, ma jamma feccondira, anndi ko naange hoore walla hakkunde jamma cigaaji njaɓata haalde. O woni e heñaade, so o lelkiniima, o yahata hay nokku. Won ko haani wallude mo ko suwata o yiide, kono ɗum haɗataa mo heñaade. Omo e ɗee taaɓanɗe juutɗe tan haa ɓernde makko nde waɗi ray. O wi paaf, majje mbaɗi ɗay. O tawi o darii koye seɓɓe ŋoral fanngo caangol luggol. Majje goɗɗe kadi mbaɗi ɗay. O yuurni les, o yi caangol luggol ngol alaa fof ɗo haaɗi. So o ɓenniino seeɗa tan, tawanno haa jooni o woni ko les. Tawanno haa jooni o gaynaani yande, o gaynaani maayde, maayde bonde. O wi kafeet. O daɗi e maayande makko, kono wonaa ruttaade woni e miijo makko. Alaa, ko ƴeewde laawol kay, laawol gonngol. O tinaani haa o darii e dow waande, o ɓosi seeɗa, o yi koyɗe makko ɗe ina piiloo e huɗo e deeneeri. O darti. Omo anndi o majjaani. Ko jooni jooni o rewnoo ɗo. Jooni jooni tan huɗo e deeneeri puɗi, hay waande ƴuri haa majjini laawol makko. O majjaani, ko majjinaaɗo. Junngo Jarga ina jeyaa e ɗum ɗo. Feere fof oon waasata waɗde mbele omo boomo. Ɗoon o jooɗi e dow waande, o woni e saalaade, omo wiya, ko ma mannga baga, ma mannga baga, ma jinne teeri kum. Ma jinne yalti, mi naati, ma mi yalti, jinne naari. Ma jinne bonni, mi fewni, ma mi fewni, jinne ronki. Ma jinne itti, mi watti, ma mi watti, jinne ronki. Jinne naati, bonni, itti, mi yalti, mi fewni, mi watti. Jinne, a jinndintaa kam, fof a naññataa kam. O waɗi tuut, o tuuti e juuɗe makko, o momli e yeeso makko. Ɗoon o yi fooyre, o soyni laawol, laawol mawngol, Ngelooba ina jusi, ina watta kaahe mum, alaa ko fadi so wonaa baɗɗotooɗo. Ba ngelooba ko kanko addana ɗum, ko kamba jogori nawde mo to yiɗi faade to. Ba ngelooba mbiɗen ko kanko addana ɗum, ko kamba jogori nawde mo to yiɗi faade to. Mamin ñongane laawol maa ngol, ni Allaadu ndu wiinoo mo, kono famɗi. Ngelooba waawaa waɗde ko yiɗi ko. Goonga ni, ngelooba ina waawi yahde e ñalawma gooto, ko waawaa yahde e nder balɗe 10, kono ɗo haa wuro maɓɓe ina woɗɗi. Hay ngelooba waawaa waɗde ɗo ko jaasi feccere lewru. Kanko o yiɗi ko ko nawata mo jooni, artira mo jooni e o jamma, mbela gila janngo, gila o subaka jogorɗo arde, omo holla ko kanko Bayal woni dono woɗaaɓe. O hulaani jaarga, o ƴeŋƴaaki ganndal mum ngal. On jooni sokiri mo mo hakke laabi tati. Laabi ɗi fof omo waawnoo heddaade heen. Kanko hay batte o hollaani on tawo, o yiɗaa tooñde. Kono so tooñaama ko joftotooɗo, o waawaa woppirde on nii tan. So woppiri on nii tan, on sikkata ko huli. Kanko noon, o anndaa ko woni kulol, o ronaani ɗum e woɗaaɓe, o ronaani ɗum e worde. O telli e waande nde, o ari haa o yetti ngelooba ba, mba lelni hoore, o ŋabbi e dow mabba. Mba wi kafeet. Leelewal ngal natti, o nani henndu ina siika e noppi makko. O soggaani, o yiiltaani. Jooni o anndi ba ngelooba ina jilli goɗɗum. Haba ɓuri henndu yaawde, haba ɓuri ulluundu seeɓde gite, haba ɓuri gaynaako anndude ladde, haba ɓuri mo anndude to fayi jooni to e nder ngu jammaagu. O anndaa no waɗi, o anndaa ni ɗo rewi. Sinno a yiyatno mo, sinno a heɓatno naamndaade mo, so tawii jolɗe ɗe o taƴi hannde ɗe ina ngoɗɗondiri, o jaabotono ma ko o anndaa, ya naamndo daaba makko ngelooba ba. O anndaa no ba waɗi, o anndaa ɗo ba rewi. O anndi tan ko o yettiima ɗo ɗo faano. Jooni o woni ko ɗo nder o galle mo wayri hakke duuɓi 7, alaa fof ko wayli e mum so wonaa tan gallol mum yani. Ɗum ne ko golle henndu. Hay neɗɗo gooto omo anndi naataani ɗo caggal makko hay kaangal. O galle siftini mo ko wonno hanki aduna makko, cukaagu makko, haa juubi cagaraagal makko seeɗa. Aduna caɗeele, caɗeele ɓole ɗe njillaani hay batte so wonaa tan kiite. Duuɓi 20 ɗo, duuɓi 20 baaye gurduɗo e baaba baasɗo, baasal gardugal e mum. Kanko liɓɗo fof, wari fof, heli fof, itti fof. Kala ko tawno o sari haa heddi kanko, kanko tan gooto. Hay o baaba, so yi wuuri, wuurdi e makko, ko mbele omo daɗa. Wadde nde o heɓi duuɓi 18 tan, on maayi. O diwi hankadi, kiite makko ɗe ngoppora hay gooto, hay baam makko. Jooni o yettiima ɗo, ko ɗo tigi o faano. Ngelooba nana jusi hakkunde galle ngelooba kaawis, hakkunde galle kaawis. Hankadi o feccaani sikki ba ngelooba koko nula. Nulal laamngal cer, ngal nulal alaa fof to ummi so wonaa e woɗaaɓe. Ko kanko woni bayal woɗaaɓe, woɗaaɓe njinngi, nulal maɓɓe yettiima. Wallahi, jooni o anndi o wonaa gooto, o ɗaltaaka e hoore makko. O tiindi ɗoon e suudu makko. Ɗo ko ɓuri heewde e gannde woɗaaɓe nani ɗo. O waɗi silaam makko, o woni soppude ɓalal ngal haa ngal gayni yande. O wi omo naata, o yuwi hoore tan, rawaandu waɗi wow to nder suudu ro. O dartindi. Ii, holko rawaandu waɗata ɗo? Holno rawaandu woniri ɗo duuɓi 7 kuurɗi ñaamaani yaraani? Kuri kadi ɗum wonaa gollal jaarga, kono o ruttotaako. O arata haa ɗo hay, ngol laawol no wayni woɗɗude, no wayni muusde. O waɗata ko waɗi ko fof, o ruttoro ni tan, sabu rawaandu. Ni woni o tammi silaamu makko ka haa tiiɗi, o naati. Rawaandu ndu woni e firlaade suudu he. Omo dari, omo yirlo. To ndu iwri fof, o huccita toon. Haa ɓooyi, ndu leli, ndu woni e willude laasi. Wari haa o yetti ndu, o woni e moytude ndu. O moyri ndu haa juuti, o wi, "Acca, jooni hankadi a jaaraama, ko ndeennonoɗaa ko arnaama. Yaa laawol ma." Rawaandu ndu waɗi coreet, yalti suudu ndu ina hawsa. Ɗum fof ko golle woɗaaɓe, najoore fulɓe woɗaaɓe. O fooɗi taasande kostooje e jiifa makko, ina wondi e wiro seeɗa. O membili kuɗal maykal, o kosti, o huɓɓi jeyngol, o woni e lemaade banngeeji suudu ndu fof. Ko nii tan o ɗaldunoo ɗo, hay batte naataani ɗo, wonaa neɗɗo, wonaa muumel, hay doombi e heewde ngasaani haa ngari ɗo. Hay njabala waɗaani ɗo geese mum, hay mbuɓɓutu mahaani ɗo suudu mum. Ko rawaandu tan meeɗi naatde ɗo. Hay ndun ko yamiraandu, rewaani ngaska, iwraani damal, diwaani soraani. Hol no ndu ardi, o anndaa. O hooynii, o woni e ittude ko addunoo mo ko. Cawle tati ina liggi, ina mbelta. O liggiri piɓol, o dadi e keesi makko. O liggiri konngol, o wakki. O fooɗi lefol, ina waɗi ceede tati, o haɓɓi e hoore. O ɓami paftol ngol, omo anndi nafoore maggol. Ko ngol nguru rawaandu, haa ngol waɗi kaɗooje tati ina mbelta e maggol. O haɓɓi e dadorde makko, o haɓɓi haa tiiɗi, o yalti. Jooni o hulaani hay boy saha rawaandu, no welaa fof yo wah, o yalti. Jooni o fayi ko nduuro suudu. Toon ne won ko woni toon, omo sogli ɗum. Allah anndi kadi ko jogori tawde toon. O yetti, o waɗi no wannoo, o soppi damal ngal haa ngal gasni yande, o yi pooyel tokosel, pooyel jeynge ina huɓɓa to damal to pel. Ii, holno pooyel jeynge naatiri ɗo? Holno nge jeynge huɓɓiri? Holko nge huɓɓi ɗo no foti? O wi woɗaaɓe, haa jooni ko kamɓe njeyi ɗe kaawis. O wi omo naata jeynge nge, pooyel ngel ruppiti haa ngel heɓi mbelndi. O rutti seeɗa caggal. O yuwi hoore ngol, jeynge nge deerti haa heɓi ɗo wonnoo ɗo. Ma taw ko nge heftinge mo, nge anndi ko kanko bayal woɗaaɓe arani ñawndolle woɗaaɓe, ñawndolle taaniraaɓe makko. O taaɓi jeykal kal, o naati. O tawi hay ɗo ko woppunoo ɗo ko, no woppirnoo ni, hay batte diraani heen. O tiindi ɗoon e kata kata soɓɓundu suudu ndu, o sorni heen junngo makko, o yaltini toon jalaŋ, ina wayno annama neɗɗo ni, annama ɓiɓɓe takamɓe, ina fiila gaaraaji hariiri boɗeeji coy, jarnaaɗi haa ɗomɗiti, ƴiiƴam layyaaji. O wi, "Jinne woɗaaɓe, hayyo, mi dañi jinngoowo." O yalti no naatirnoo, omo watti ñawndolle woɗaaɓe, omo saawi conndi woɗaaɓe, omo welni jalaŋ jinne woɗaaɓe, jarnaaɗo ƴiiƴam, kalfinaaɗo Allah, jogorɗo reende mo e añɓe makko. Alaa fof ko heddi so wonaa hootde, faatude to umminoo to, yeeyondirde e belɗo e bammum, haɓde e jaarga, heɓtude belɗo. Belɗo ko debbo makko, ɓesngu ina hakkunde maɓɓe. Jaarga ko galo, jawdi mum ndi ko jawdi makko. Ndi rewi ko e junngo jaarga tan, kono ndi fannoo ko kanko. Ndeen o ariino, kono o ardaani. Ko jooni o arata, kanko fof, hay batte o ɗalaani caggal. O rokkataama, o luɓataama, kaan haala ina laaɓi, kono wiyaaka a heɓataa. Heftude ko noon tigi o waɗata. Heftude haa laaɓa, o heɓta nayi, o heɓta beyi e baali jaarga. O heɓta galle mum, o jooɗoo, o heɓta ɓiyum belɗo, o humanee heen. O hulaani hare. Jooni ko joom daliilu, daliilu laaɓɗo, daliilu ɓooyɗo gila e maamiraaɓe. O yetti ngelooba ba, o ŋabbi. Ba wi kafet, ba taaɓi seeɗa, ba yalti wuro ngo, kadi ba darii. Ii, ɗum ne kadi ko woni? O yecciri, ndeke ba dartori ko mbele o annda, mbele o tina gasi cosaan woɗaaɓe e ngo wuro. Natti haa wayi no meeɗa wonde. O yi galle maɓɓe o ina duppitoo lewlewndu cumu. Galle maɓɓe woni koye sumde, o miiji tellaade. Omo anndi wuro ngo ñippata o galle mo ɓe kiitorto o subaka kala e Allah. Haa o nani henndu ina siika e noppu makko. O natti yiide leelewal ngal, ngelooba ba ko naatti e yolnde. O wi ko ni ɓuri, hakkille wonta yo wona caggal, gasi, gasi haa laaɓi. Ɗum mi nawi ko heddino ko sumi, ko ni ɓuri. Hay gooto tinaani o arti ɗoon, ma wuro ngo wi galle woɗaaɓe, gannde woɗaaɓe cumi, tawi ɓe ngannda ko ɓuri heewde heen doole ko nani ɗo e juuɗe makko, nani e juuɗe bayal woɗaaɓe. Henndu heddoyi ina siika e noppi makko. Omo seeka jamma, omo taƴa jolɗe, omo faati to wuro Jaarga. Omo ɗamini heɓde janngo ngalu e debbo, ngalu nayi Jaarga, debbo belɗo ɓii Jaarga. Wonaa ɗo o sikkunoo ma ngelooba ba joof, ko ɗo ba ittunoo mo, ɗo e ngal boowal hakkunde ngal leelewal. Kono wonaa ɗo o yinnoo ba artira mo. Ko ɗo ba ittunoo mo, kono kadi ko ɗo o ɗefnoo maayde, ɗo o yiinoo caangol, ɗo o ŋabbunoo e waande, ɗo o tawnoo peli bonɗi, ɗo omo anndi yaltude ɗum weeɓaani. Omo anndi ngelooba ba dirtataa ɗo woni ɗo. Ko ɗo ba ittunoo mo, ɗo ba artiri mo. Ko ba nulaa ba, ko ba yamiraa ba, ko ba nulaa ko, ko ba yamiraa ko, ko ɗum tan ba waɗata. Ɗoon tan ba haaɗata, ba ɓeydata heen hay huunde, hay taaɓannde, hay taaɓanngel tokosel tiintaade wuro. Bayal felliti, o telli. Hankadi ko maw jokkita laawol makko e koyɗe. Omo anndi ɓooyata jooni ni weeta. Ɓooyata jooni o yiyondira e Jaarga, o yiyondira e Belɗo. Omo nafi jalaŋ makko, omo tiindi e ngo wuro. Ɗo o nani golal e ley dille asamaan. Kono wonaa dow, ko ɗo, ɗo jooni caggal makko. O yecciti, o tawi ngelooba ba majji, ba majjidi e leelewal ngal. Heddi niɓɓere, niɓɓere bonde hakkunde ladde. A yiyata hay ɗo pawɗa koyngal ma. Wuro ngo waɗɗaani hay batte, kono ko yettaade ngo woni haala ka. Ɗe leɗɗe alaa fof ko ɓeydi so wonaa niɓɓere, beeli beeli e leegori yimɓe. Bayal felliti jooɗi, o joƴƴini jalaŋ o yeeso makko, o felliti naamndaade, o felliti ruttaade e jinne woɗaaɓe. Kono noon, jalaŋ haalta, gaagaa yarnaaka. Ɗo kam wonaa mbeewa, wonaa mbaalu, wonaa hay gertogal. Hay huunde alaa ɗo ko fewti e ko foti yarneede jalaŋ. Ɗum noon, holno waɗata? Ko ɗoon o felliti, o fooɗi laɓi makko, o tufi e buhal makko, o gawri. Ƴiiƴam waɗi car, o sakki jalaŋ o, ƴiiƴam ɗam woni e siimtude heen haa juuti. O wi, "Jinne woɗaaɓe, jooni holno mbaɗanmi?" Jalaŋ o jaabii mo, "Mami haalane, hetto mi no feewi, hetto mi jooni. Kettoɗaa mi no feewi, ngam mi haalata laabi ɗiɗi, ko gootol tan kaalantumaami. Ɗum noon, wattu hakkille e ko kaalantumaami ko. Ɗo ngonɗaa jooni ɗo ina heewi peli, ina heewi najoore. Ko ganndal tan waawi yaltinde mo ɗo. Aɗa jogii ceede tati. Heen seedere, so a ummiima jooni, a weddoto nde leydi, ma yi laawol laaɓtungol, koyngol ndewata haa njettoɗaa suudu ma. Hoto yeccitu, hoto lemlemnu. So a yettiima, ma wood ko tawɗaa e lelnde ma, hade ma naatde, weddo seedere wattoore ɗiɗiɓere nde. Ko ndeen riiwrata ɗum. Seedere heddiinde nde ma walle ittude ubbere nani e nder suudu ma ndu, ubbere bonde nde Allah bonni. Kadi aɗa jogii kaɗooje tati, ko tati aduna peewnooje, kadi ko kalkooje. Hoto fijirɗe, ñalngu majje ma daro. Heen hodoore ko ndiyam, wonde nde ko jeyngol, heddiinde nde ko henndu. Ko tati deenɗi aduna men o. Kala nde piiɗa hodoore e leydi, ma heen gootol heedde e bannge ma wallude ma, so bonnude walla so fewnude, ko aan noon anndi ko woni heen yiɗde ma. So aɗa jogii ɗe, hay gooto waawaa foolde ma. Hoɗoore heen fof noon waawi faabaade ma tan ko laawol gootol. Ɗum noon hoto yaw, hoto waɗ mok ɗo haanaani. So a gaynii nuskaade, ɗe ngona ndesaari leñol ma. Miin noon ko ɗo ngoppataami, lekki nani ɗo, yeeso ma ɗo, ŋebba haa dow makki, hakkunde care makki pawaami toon. En kejjataa e galle gooto, miin e ma e Jarga, en ngona hejjooɓe ɗo gootel. Haɓooɓe ɗiɗo, cinngoowo, kejjataa e nokku gooto. Ko njiɗɗa gollude ko, ko mami heddoo ɗo e nde ladde. Ko cokluɗa fof, ngara haa ɗo subaka fof. Kala ko jogori heɓde ma on ñande, mi haalan ma ko kaanɗa waɗde. Jooni noon, ummo waɗ ko mbiimaami ko. Mi reftata heen haala ka ina laaɓi. Kanko ni won ko laaɓaani mo heen, kono o naamndittaako. Heddii ko ummo, o waɗa ko jalaŋo o wii mo ko. Ko noon o waɗi, o ummii, o woni e memmbaade haa o yetti lekki. O taari fooɓre nde, o anndi ko ki, niɓɓere nde ina heewi ni, kono ko ki tan waawi wonde. Omo nafi jalaŋo, heddii omo ŋarɓi ŋarɓina, omo ƴeewa ŋabbude. Ellee ko junngo Allah yanti heen, ŋabbugol ngol newi no feewi. O ŋabbi haa o heɓi hakkunde cate to, o joƴƴini toon jalaŋo. Koyngal makko ngal ina muusa seeɗa ni, kono hay batte. O yarni ƴiiƴam makko jalaŋ waɗaaɓe, o anndi ko heewi ko anndaano. Nde ko sinndi e makko ko, ɗe ceede e ɗe kodooje ina mbaawi bonnude aduna o haa laaɓa, o anndaano ɗum. O telli, o ɓoontinaani ni, o memi lefol hoore makko ngol, o fetti heen seedere, o fiyi e leydi. Leelewal racciri, o yii laawol, o lombi e maggol. Ko wuro o fayi, ko jinne maɓɓe wii mo noon. Dille baŋ yo baŋ, ñaamo makko, yeeso makko, caggal makko. Ellee ko colli cirkata, ellee ko dawaaɗi ngofata, ellee ko yimɓe noddata. Kono o yeccittaako, o lemotaako. Ko jalaŋo haali ko naati noppi makko ɗi no feewi. Hoto yeccito, hoto lemlemu. Wadde o yeccitaaki, o lemlemnaani, haa o yetti wuro, o naati galle. Hay huunde dillataa e o galle. So tawii noon a anndaa, mbiyaa ko galle moƴƴo woni ɗo, galle jam yamo. Kono ko galle najoore, galle kaawis, kanko omo anndi ɗum. Ko ɗum addani mo fettude seedere wonde nde o jogii e junngo nde. O tiindi suudu makko. Ko jalaŋ makko o haali ko firtotaako, won ko woni toon e dow lelnde makko, ina fadi e makko. O ɗali haw tolni e damal he bec, o hucciti e lelnde makko, o naataani, kono omo anndi ɗo kala nde o weddi joofata ko e lelnde makko he. O weddi seedere nde. Ɗum wayi no dille fiyande ni. O nani kawsali haa mbabba ngirja wirti mo ina doga, wudere makko suddaare nde ina e dow keesi mum. Ba sorti haba hawsa, haba hawsa, haba tiindi ladde no doole mabba potirno, haba wappo wappina, ellee won ko rewi e mabba. O naati, won ko heddi, omo maaya ŋoŋɗi, kono won ko heddi ma haɓe. Won ko heddi e nder ndu suudu ina ƴeewa nowrude mo laakara. O footi seedere wonde nde, seedere wonde nde. Jooni ceede ɗe ngasi, kono wallahi ɗe nafi. Ɗe nafi no feewi, o meeɗaani sikkude mbaɗe paaburu mo ni. O yowi junngo, o waɗi seedere nde e dow lelnde makko he pat. O yii nde sori, nde naati nder leydi, haa nde majji. Dumunna dabbo, haa o yii mbajju makko adii wertitaade, ellee beddaaɗo ñobbi bannge. Berte ɗe ndewi heen. Heddi leydi ndi ina asta hoore mum. Ina asto, ellee ko jiire woni e astaade ngaska mum. Leydi ndi ina asto, ina asto haa ɓooyi, unugal yalti ina hasna. Seedere nde ina takki e mum. O woni e ndaarde. Holko ɗum woni? O gaynaani naamnditaade hoore makko haa unugal ngal ruppiti jeynge, ngal gasi sumdi. O naatani ubbude ngaska ka haa o gayni, o fawi berte makko, o werti, o memni wirngo makko leydi. Tampere e najoore ina keewi e makko, tampere ɓanndu, najoore hakkille. O heɓaani hay ɓosliraade, tawi o ɗaaniima ɗoyngol jam yamol. Noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Ɗo katten hannde wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on jaaraama.